eyyi kono noon musibɓe tedduɓe en calminii bandiraaɓe fof, eɗen ɗo hannde e ndeer central marché de Ross Mauritanie, donc en mbaɗi jillu meɗen e bandiraaɓe kala. Ma en mbaawa kadi wallude bandiraaɓe par ce que en ɓooyi waɗde vidéo ji meɗen ɗo e TV mo Dial, donc eɗen mbaawi addude bandiraaɓe kadi ƴeewen kadi nouvelle aji holno ɗi mbayi. Voilà, haajen koye supermarché gonɗen. Musidɗo min calminii o, rani ko an woni bon place o, ko Mourda Diallo mon mbarandi ko arfinde Ngeeda. Donc enen jinno anndude jeegu mon jooni e jeegu mon avant corona, holno min jiɗa anndu holno wayda. Ei gacci salmina bandiraaɓe. Par rapport nden joni Sénégal naaɓe ngara joni walla no waano ni haa joni won tan Dakar. Jonno ko dum jeetu dum do mbaɗa jeegu ma nden beru ji ɗi e joni ko koronaari ko ko ɗum gootum walla ɗum wonaa gooto. An ɓoy ko ngarɗa wut ko hol beru ji ɗi ɓurɗi ɗo wonde nouvelle ata ko jooɗɗi, min jiya façon ngaji min jeesa min mbawi anndude. O elle won mo biyar dum wali set ke wali set o don ko no fodum jeetum dum do je quoi o don dañen huuni kam yaw ko non da parce que wala ko non dum taw liggeo sala dañen tan arenel de jinama vraiment dum woni objectif o quoi. Et donc haa joni ko rewno ɗo noon ko TV mo Dial yidde wadde ton kadi suwate, donc yon mbaɗ kadi courage ala ko weli hen fof ko tinnaare rek, so a tinni mo hunde ma heɓe hunde eyyi non ko noon tan non kadi mami gartiro sahaji goɗɗi inchallah ko rek ba ha joni ko ene continue nde wonno safa ko ni tan gartarene marché o mo mbawen kadi rokkude bandiraɓe kadi taw ko safi ko weli kadi taw kadi mettani aw ha joni kadi ko ni tan ha joni koye nder marché central ko Ross gonnen marché Escalia. Voilà autre journaliste TV mo Dial footballeur de junior ma ngi lay ñu ñepp.
famille qui est inspirée. Il est bégué pour nous, je vous le souhaite. Bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, Inch'Allah. Voilà, je vous le souhaite. Je vous le souhaite.